seeɗa no mbino bismillahi ceerno ceerno Ahmad Cissé wi e raɓɓitinaade tan ko jinnaaɗo o haali ko ceerno Ahmadou ko yettini ko ene timmi ene heƴi nelal nelɗo o kadi eɗen nganndi timmi heƴi eɗen nganndi ko jom ngantu fodde ɗo yarata ɗo enenne kadi ɗo men ɗo ɓiɗɗo e almuudo foti yaafaade ɗo en jaafi mawmo ɗon to foti lomtaade ɗo eɗen lomtiimo ɗon ballodiren no moƴƴi no ceerno Ahmadou wiini keeɗoɗen kettinɗoɗen mate eɗen male ɗum ko Allah wi noon enen ne mbaɗiren no Allah wiini kanko mawɗo o ceerno Souleymani no wiini no wiirunooni nelal ngal no neldonooni wonde ko kanko tawaaga wayni ko ceerno Mouhamadoul Amine tawi ɗo ko ceerno Mouhamadoul Amine haa jooni ne ko ɗum tan woni ko yahata ceerno Oumar o ari nere makko nani ƴiijam makko nani ceerno Ahmadou Oumar ari ardi eɓe foti ardude ɓe tawi ɗo kadi ɓe foti tawde ɗo ɓe eɗen jettiri Allah omo e gooto eɗen nganndi so cellal kanko ɓuri en hattan to baŋnge cukaagu kanko ɓuri en hattan ɗum noon nelaat timmuɗo ari e ɓurɗo timmude ɓeydo timmude yo Allah yen en moƴƴe wonde heen nde jaafoɗon noon assalamu aleykum wa rahmatullah konngol arti e junngo ceerno Souleymani ceerno Souleymani wi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu taggal yettude Allah e julde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam teeɗo nde wonno alaa ko leƴƴa heen so wonaa nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam taawi almaami a salminii nelaaɗo Allah wadde calminaali ɗi fof ko calminaali nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ngon salminaango noon ɓuri foorde e denndaangal calminaali nde wonnoo nelaaɗo Allah alaa garoowo ene keddiiɗo almameeɓe ɓe lomtii ko nelaaɗo Allah annduɓe ɓe lomtii ko nelaaɗo Allah so tawii nelaaɗo Allah alaano nelaaɓe wadde almameeɓe ngoodataa wadde janngingol nafataa wadde annduɓe ngalaa place saa yi eɓe mbiye kamɓe annduɓe ɓe alayhi wa sallam ko wonde nelaaɗo darino ene waɗa ko ɗum woni ko seeɗa eɗen njuura almaami ina waɗee ɗum noon kamɓe fof en calminiiɓe min jaafnimaama ɓe min njuurimaama ɓe kadi alhaali o koye juuɗe mon woni no wiiruno hanki hande kadi ko noon o wi wonɓe ɗo ɓe fof on wonaa teddinirde on wonaa nelde ƴeewata kala kaanduɗo heen onon ɓuri anndude haalpulereeɓe mbi gaynaako paaɓi anndi lajooji onon noon ɓuri anndodirde e nder koye mooɗon kala mo tottuɗon timmini enen fof en timmini e wonnoo ceerno ko wiyetee ceerno ko o nooto denndaangal seeremɓe ɓe ko kanko woni ɗoon wadde onon
kon ceerno Mouhamadoul Amine ceerno Mouhamadoul Amine woni onon e wonno inde nde o wiyete ko ceerno onon mbiyete noon ko seeremɓe almuudo kadi ɗo noddete o wiyanam almuɓe fof ko almuudo mon ko gonɗon seeremɓe ɗo kon seeremɓe ene dagi woni ko dagaki tan ko wiide ñaagade ceerno tawa ñaagoraki yo Allah ittu kala ko wonno e men e bange faalede yo Allah ittu kala ko wonno e men bange bakkatuuji yo Allah yaafo kala maaynoɗo yo Allah wele ɗum kala gonnoɗo e weliji Allah yo Allah juula ene yemira yaadu e sakke ni duwana laaɓe gacca hoorema ɗum ɓurata jaabede wayi alayhi safi balam ala ɗon balaw koncindu yahattan oro yattan wadde duwanaɗe alligi saybanaɓe denɓe to ngari kaalen hen haajuuji men gaane kaalen diine hande sukaɓe men fof alhamdulillah eɗen jogii ɗeɗo dente noon kaalen haajuuji men wonɓe mbayanina men ɗiɗo conférence uji jogii haaju koye yaade vacance kaalen ko juma kaalen ɓaare kaalen ari kamɓe minen to amen to ene kala naatowo hen ko ujunnaje 4 jirde gorko e debbo ene ɓoori sendu jaaniyankoɓe kono kala ɗanniɗo e men ɗen sa woni julɗo haalan julɗo ko gonɗa sa woni tijjaniyanke ine qur'ana haalan sukaɓe ma wonde ko ɗum ɗo ɓuuri ceerno Mouhamadoul Amine so tawi neɗɗo ene ɗanno France ene nawa galle mum o wiyata jomum janggoyi woni ñalli janggude woni so yeehi ɓalejo jagga ɗum to jiiɗa sukaɓe men ɗanni fof nawɓe to rewɓe mumen ɗum ko kaalanaga ngala korwoni kalifa men Allah en remɓe ɓe nan ɗo alma fatiha salatul fatih fof timmi so tawi qul huwallahu koko timmi kala ko wawi hewande tinno ɗon ceerno Ahmad Siby min nani ko wawi timminde ɗum ɗo e jonde he limotako minenne kadi min ñaagaki min jiiɗi ko malkinorade e nelɗo o e rewnude ɗum e mondidi o timminana en deeƴa e ɓerɗe julɓe ɓe ko ɗum tan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Yaltinimaani yemballodir keɗoɗen kettoɗen ko leeter bindaɗo e meɗen mo Allah neldi enen fof julɓe kala ko haala ko julɓe fof kalda kala ko wiya ko julɓe fof mbiya kala ko yemira ko julɓe fof jamira kala ko rentina julɓe fof dentina. Ceerno Aliou Thiam kanko wiyata qur'ana woni koye mallude an tan ƴeewata tawi ko an ala tindino ɓeydoɗa tinnade sa tinnanoki tinnoɗa rewɓe ɓe ene ñaaga moni fof yo deeƴ deƴƴe
sukaaɓe to joomum waawi wonde haayde ene nana yo jotto yeeda waasa sohlinde saa yi debbo wiyaama hoto yaajuma saa yi cokolel wiya woto yaajuma saa yi gustiiɗo wiya woto yaajuma fof ko ene waɗi ella kono tinno ɗen hande kam a waawa noddude batu taw debbo araani a waawa noddude batu taw suka araani ɗum noon tinno ɗe hon on diddetaaki kono tinno ɗen nehoɗen mbeeƴen jogiiɗo muynowo to waawa deejde yo ya muyninoya tinnoɗen mbeeƴen kadi kettolon kadi ko haalatee ko fof onon ɓuri haaldeede sharia gorko heewaani sharia debbo ɓuri heewde ɗum noon kettoɗen bisimillah نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما آمين بسم الله كإند الله نعم الرحمن كإند الله الرحيم كإند الله نعم نعم simore de ko makkanare ko wiyama simore ko makka noon jibbi koɗo simore arde taw nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam suwa ferde so tawi ko feri kala simore arde caggal mum nden wiyete hajon jippi ko Madina ene wawi noon taw simore ɗe ɗe jippotode ɗe jippi ko Louga Seyba walla ɗe jippi ko Wuuro Alpha walla ɗe jippi ko France kono firtari ɗon koye nder Makka Jibril addine o wi innano minen a'taynaka min dokkima an Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam min dokkima alkawsara woni caangol ene wiye kawsara ngol noon ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam heerori haajum ngol ɗon ganduɗa caangol annabaɓe hewɓe ene jogui caalli kono haajum ngol ɗo caangol ko caangol ɓurgol ganduɗa e caalli wiyama kadi innano minen a'taynaka min dokki an Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam al rokka ene heewi no feewi ko anda e limtude nde wonde ene jeeya e moƴƴere nde o rokka kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam ñande yawmal qiyamati tuggi baaba adama ha yetti nelaɗo cakkiriɗo neleede kala yiɗ neɗɗo mum mo ari so tawi fayemu wonko wonno wiyata maɗon enen min doganta ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum tan ganduɗa enen gandi ko moƴƴere kadi ene jeeya e moƴƴere nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rokka enen gandi juulde men ndeɗo julde men ndeɗo ɓuri dendagal julɗele annabi kala annabi nelanoɗo ene woodi no juuliranta ay juulde nde annabi o nela woni nelaɗo on ko juuliranno eno juuliranno watta e juulde men ay enen juulde men nde joni a wiyat Allahu akbar takbiram jangga fatiha jangga simore jagga koppi mbaɗa ko mbaɗanoɗa gummirɗa ha jon cujjeya fof nene wona annabaɓe noon gan holko woni juulde mumen ko Allahu akbar wona annabaɓe holko woni juulde mumen naayade jaggude koppi wona annabaɓe holko woni juulde mumen subhinde wona annabaɓe holko woni juulde mumen sujjoyde ɗum noon ɓiɓɓe dendagal dewe Allah ɗeɓe dewiranno Allah watta e ko nelaɗo rewirta Allah ɗum kadi nelaɗo kadi e hertina dewal Allah ngal ganduɗa ɓe mbaɗatano wadde juulde men nde ɓuuri juulde maɓɓe nde defte kadi ene keewi dendagal defte maɓɓe ɗe fof nana e qur'an kono wonko nelaɗo rokkaɓe nokka ɗum kadi ko moƴƴere ko ɗum woni innano minen a'taynaka min dokkima an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam alkawsara moƴƴere ganduɗa heewde ɗum noon haade min dokkima moƴƴere heewde holko wodanma an nelaɗo Allah sallah sallam fa salli li rabbika ay kuulan ganduɗa jooɗe wan har ha jon borna woni ha jon beltoɗa mbaɗa ñeɓɓele aɗa ñammina hakkilsa ganduɗa hoorema ha jon jawɗi aɗa ñammina yimɓe tew ɗum ɗona fa inna sani aka ay gañoma huwal abtar on woni taƴƴo ganduɗa wattata nde wonno ndeɗo simore woni sababu jippadede ko binoɗo nelaɗo Allah sallah sallam kala ko jibini ganduɗa maaya kala ko jibini ganduɗa maaya wadde o wi nelaɗo de dañata don dañata hajol batte ganduɗa caggal mum
Allah non jaabani nelaɗo sallah sallam o wi inna sani aka ay gañoma walla abatar on woni haaju taɗɗo nga ɗaɓata wadde haaju so tawi a wi inna a'tainaka an Allah an nelaɗo sallam min dokkino alkawsara ganduɗa moƴƴere fasalli wona fasalli wona ko woni haaju ɓasa watde nelaɗo mbaɗa ɗum e neɗɗo so tawi an neɗɗo Allah rokkanma ko tawi Allah waɗi a rokkama ganduɗa jawdi kadi wona a rokkat hoorema ko Allah rokkanma wadde so tawi kala ko Allah waɗanma e moƴƴere ɓural woto jaggu jawdi ndi aɗa waɗa ɗum e goofol Allah wona jaggu cellal ngal Allah hokkuma ngol aɗa waɗa e goofal Allah so tawi Allah hokkima haqqille jogo haqqille rewde Allah wadde jogade haqqille wona ha joni ganduɗa ɓornade hutti e tuuba e fuurde hoore mum wonde kangaɗo kadi ganduɗa wona ɓortade ala woni kangaɗo komo anda Allah wadde haade ka juuɗo Allah hokkima ganduɗa haqqille Allah hokkima ganduɗa cellal holko mantirta Allah rewde Allah won har an ha joni neɗɗo Allah rokkima ganduɗa jawdi ndi a rokkani hoorema holko woni ganduɗa yettirɗum Allah ay rokkirde mo ala kala garɗo ñaagade mo dokka ɗum poɗɗo ganduɗa hoorema haajum poɗɗa rokkude dokka ɗum koreji ma dokka ɗum miskine ma dokka ɗum inna sani aka ay gañoma an ha joni jawdi ganduɗa mo rokkirani an ha joni ganduɗa celluɗo joguiɗo cellal huccani e dewal Allah inna sani ay guurtuɗoma e ɗumo huwal abtar o nde ala ga haydat yo suratul kafirun bismillahir rahmanir rahim fi suratul kafirun makkiyatun ndeɗo simore kadi jippi ha joni taw nelaɗo feraji ndeɗo simore woni sababu ganduɗa jippade de ko nela ko hefereɓe ɓe ganduɗa winoɓe nelaɗo sallah sallam haade ala nomin ni ar ha joni ndewa Allahji amen tel ya noon ha joni e jimmol ngol Allah jingani nelaɗo Allah hade nelaɗo jaabade tawata ko Allah haalnimo ko jaabato so Allah haalnimo ko jaabato noon wadde o ala jaabol kono an tun so tawi neɗɗo ganduɗa wiima wat ɗum ɗo haade a faɗani jaabol Allah gonga so tawi a haali ko Allah haalnuma e wonno kumbudi ko ɓetaki kono noon haaju a jaabortaki kono noon nelaɗo Allah sallah sallam jaaborteni andinirtaki kono noon nelaɗo ganduɗa andinirteni ɗum kala ko jaabiɗa kam ko Allah ganduɗa waɗi ya jaabu Allah noon jaabi wi nelaɗo wini ɗum waɗi qul wi ya ayyuhal kafirun he mon hefereɓe la a'budu mi rewata oɗo saaha ɗo gonɗen ma ta'buduna haaju ko ndewaton ɗum noon e jalaŋeji wala antum wanani onon abiduna oɗon ndewa ɗo gonɗon ɗo eko kalɗon ko eto kalɗon ɗo ma a'budu haaju ko ndewani wala ana wona min abidun komi jogorɗo e rewoyde ko fayi arde ma a battuma haaju ko ndewɗon yoɓe ko fayi arde kadi ma a budu ha joni ko jawandi ɗum ɗon holno batten lakum ene woodani on diinukum diine mon waɗi ene woodani mi diini diine ko Allah wiini nelaɗo sallah sallam wi gaɗa an nelaɗo e leñol ma woto ha joni ndewe ko hefereɓe ndewata woto juulde no hefereɓe juuldata woto nandikkino ɗe ganduɗa e hefereɓe e ko nandikkinto wona ƴeehi église aji hande noon gaɗa ari juulɗo ganduɗa hoorema ha joni kefeero ene nodda ɗum gaɗa yaha walla kefeero nodda gaɗa juulɗo gaɗa yaha ɗum gaɗa ari wona ɗum kadi en batti ɗum e koye men ko Allah wi ko kefeero woto rew kefeero o haalnimo kadi hefereɓe jogoɗani rewde haaju ko ndewata en batti ɗum e koye men kono ɗum so tawi a woni gila sérieux maliki yanke ene dagui rewa e saafi yanke ene dagui rewa e maliki yanke hambali yanke ene dagui rewa e oga kono noon enen joni en mbaɗat jamaji walla mbaɗen jumaji leyla paltoɗen ganduɗa almeɓe paltoɗen ganduɗa jamaji paltoɗen feeramɓe paltoɗen ganduɗa ziwruji ɗum ala kala ɗo moƴƴere ganduɗa heɓotota yaatu woto yaatu ceerno kaari tawga tijjani en ɗum ene woodi teeɗo wona a falto mo juulta a falto ɗum ɗon wona ɗum Allah wiya ko woto Allah wi nelaɗo sallah sallam ko woto rew hefereɓe kono wona juulɗo kam woto rew juulɗo walla juulɗo woto malkinono juulɗo ɗum en mbiyaka ɗum yeɗo simorno sallallahu alaihi wa sallam woni Allah walli nelaɗo Allah e anɗe mum nden ganduɗa
rindina ngada silameje ma o rindina ngada gaawe ma o daña yimɓe ngada waaɓe walludemo ngada habde hefrede ɗum so tawi ngada aroyi noon taw a rendinta yimɓe a rendinta silameje a rendinta haydara so tawi a dañi ngal ballal wal fatu kadi so tawi fatu ngada makkata ngada aroyi wara aytannas a yi yimɓe yadkhuluna ena naata fi dinillahi e diine Allah afwajan dente dente holko wodanma an joni Allah wallima hara kay natti holko mbatta tabbina da bihamdi rabbika woni subihin e mantude ngada joome wastaghfiru imsinana joome innahu kanko Allah kana o seerade tawwaban goma jabani ngada tuuboy wadde kadi ndeedo simore wiyeede so tawi ballal ari e nelaɗo walla nelaɗo ngada dañi fatu walla haajude dente batti arde ene jaɓa Allah taw e nodda taw kadi ngada kaɓa yo subihin Allah yo istighfar wona nelata ceernaajo kubbuɗo ngada judal o koymen yo haɓe tindinde yo haɓe ganduɗa e huññude yo haɓe ganduɗa hono heɗanade ha joni ganduɗa jenguinde ko yo rutto ɗum o rewa piɗoya ganduɗa taksa ɗum noon ko mbattanɗa ga ko on feere ganduɗa jubina ka gaynako aɗa aynanno ha a dañi ɓesgu sukaɓe baba rewde e baali so ndewi baali name ɓe jeeyi haɓe darima darde ma ɓe mbi baba foftani mbatta aynoyi aha woto ya grand place woto ya jakkade woto fiye kartide ay jaggu kurus ma jaahaɓe feeranɓe mo ɓadde meeɓe nokkuma ganduɗa wirde on saha jaaha wasifa mbaɗoya asru jumari mbaɗoya laabi wawta yat jakka ɗum ila jaa nasrullahi ganden wona nelaɗo Allah sallah sallam kono haalda ɗo yo suratul masad o wi suratul masad ɗeɗo simone kadi makkiyatun ko makkanare wa ayatuha gada hamsun ayeje ɗe ha joni ko joyi ɗeɗo simore holko tagui nde jippi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyano yo jeerti ganduɗa gorol mum nelaɗo Allah sallah sallam noon ganduɗa hoɗema ha joni ene jogui ganduɗa gorol mum ngol ganduɗa jiiɗa yiidamo jiɗa ganduɗa hoɗema ha joni heɗade haala makko jiiɗa haydara jiɗi tan ko woto wuuro haymo jaɓani hen wi a ha ganduɗa hon hayso ɗum jaɓani wona haalat ɗum kaari wona haala ɗum kaari nde wonno so tawi a haalni kaari tan ene wawi ene wawi widemo joni noon nela salah sallam haala ko Allah ganduɗa wimo yo yettin so tawi bañi ko debbo walla gorgol makko wimo toos wimo to yettin nande mo konngol Allah ɓuuri nande konngol mabɓe joni noon ganduɗa o yeehi o haali o notti ɓe ganduɗa nokku woto o wi mbar somi wi on ɗum ɗo oɗon jaɓa ɓe mbi aha o wi aha ɗum noon ganduɗa nande e paye mon e jeyga aba jaal noon ganduɗa woni abal ham wimo ganduɗa no garta tan hande ka suka jiya mawɗo babiraɗo ene salligo salligge ganduɗa salligo moƴƴani walla ene juula julde nde moƴƴani tan mbiya baba wona ni wiyanma kadi huɗi nala salah sallam huddi neɗɗo noon e huddi Allah hol ɓurat battinde huddi Allah noon ganduɗa huɗi o wi tabbat o adi ummade koye hunuko makko daga Allah caggal ɗum gana Allah ganduɗa wi tabbat Allah wi hajo tabbat hal kiima woni yo halko maɗa du'ay tabbat hal kiima firti yo halko yada sembe abi lahab Allah so ko jaabe tan so tawi noon neɗɗo ganduɗa duyima wona Allah ɗum ganduɗa ko Allah jeeyi jaabol ene wawi jaabe ene wawi wa jaaben wadde Allah wi tabbat yo halko firti halkiima yada juuɗe abi lahab tawi tabba o halki wona kay yo halko ganduɗa jooɗa hitade o ƴeewa taw jaabima walla jaabani ala tabbat yada o tabba tan gasi tabbat halkiima woni yo halko yada juuɗe ɗiɗi mbiya sembe abi lahabin oɗo wa tabba ha joni kanko fof o halki ma agana nafata anhu ga makko ma omo jogui no ngala jawdi kadi omo jogui ko faggiri gila e jiyaɓe gila ganduɗa hoorema e jawdi daridi fof ganduɗa omo yona o rutti kanko wonno ko kuttini haajune ɓeydo ɓe mbi haaju kuɗaɗo ko yeehi fof ɓeydoro kuɗ o jinnaɓe mum duwanaji sa yiiɗo ceernaji ko ƴewa ganduɗa fof ɓeydoɗa huuɗede sa yi goɗɗo ko winnama hay fof ɓeyda huuɗede wadde kankone kala ko dallodiri kadi Allah kadi addi ɗum o wi haade Allah wi o halkima Allah wi juuɗe ganduɗa kalkima kanko ɗum o faami o wi omo jogui ganduɗa jawdi makko ma o yoɓa ganduɗa hoorema jiyaɓe walla o yoɓa ganduɗa liggotoɓe ko yi tarode keblamo ko faye lotade ɓen lootam ko faye yaade ɓen nawa Allah wi ha joni ma arana anhu malu ma kasam o wi kadi ganduɗa haade ɗo Allah haaji wiyani maminat jeeyi Allah wi sa yasata naran
mana aɗa fayi naade jeyge kadi zata lahabin jeyge gaɗa cuurki firti jeygol gaz aɗani jeygol leɗɗe joni ena doosa waɗa cuurki kono jeygol gaz waɗata cuurki wadde ko ngol ɗon gaɗa jeyge ko baŋnge misal tan kono ngeen jeyge hay ɓuri ngeenega jeyge ɗum woni sa yasla naran omo fayi naade jeyge jeyge ganduɗa zata lahabin ko joomi a duɗɗi ton o wi haade kay Allah wi ko halkiima Allah wi ma wona jeyge haade o kanko tan joom suudu makko naatani tan moƴƴi joom suudu ono wona goto jogui kono kanko o hiisi tan ko goto o hiisi ko goto o wi Allah wi waman atu hay joom suudu makko Allah ena andi ganduɗa mo miiji o wadde wi waman atu hay joom suudu makko o wiya haade Allah wi waman atu tan haalani boɗejo haalani ɓalejo haalani jool haalani dabba te oɗo ko ni sifori Allah wi ganduɗa hoorema ha famide Allah woni waman atu hammalatun haɗen woni dooɗotnoɗo ganduɗa lekka kadi o roggi faam o wi debbo lamɗo kay rontama lekka kadi ɓe wonnoɓe mbi wadde wona abadianu haga i abadianu ko lamɗo debbo meeɗa teeroy o anda noon Allah ene yiya ndew ummoto jamma omo jagga kooce omo waɗa e laawol nelaɗo sallam ko fayeyade gaɗa jamma Allah en andinamo ene andi ko hanko tinata kanko noon Allah ha joni ene tinɗum ha noon woni haaji mo mbiyanmo fi jiidiha ene daande makko hablum ɓoggol min masadin paaɓe kadi ndeɗo simore gonga ko Aba Lahab jeeyi sababu gaɗa simore nde jippi e mum kono kala baaɗo no Aba Lahab simore nde jippi ɓe mum mbiɗen anduɓe ɓe goni lomtiɓe nelaɗo Allah mbiɗen almameɓe ɓe goni lomtiɓe nelaɗo Allah ɗum noon kalif men Allah e teddinde almemen kalif men Allah wasde ɓurade almemen julnowoma sa yoɓani ɗum julnowoma sa remana ɗum julnoma sa nafa ɗum wona wattu hen gaɗa Allah bonɗi kaji kanko leeli ɗum kadi sa wino tan andu simore nde jippi te jamaji fuu ren kewi ɗum wawa fadde almami hay ganduɗa segmini te eɗen gandi almami ene jogui ɓuwa ganduɗa e nder jama almami tan jeeyi kañum goto gaɗa ara e jama mbason arde so juuli hay goto eno watta debbo walla wona ɗon almami en dokkodiri Allah waɗi o yonti almami ari kadi on seeɗo garani so tawi o juuli o gayni hay goto emo watta dental kala baɗɗo e men dental waɗi ko taw jama noon to ganduɗa ene jogui imam ratib ganduɗa ko lamɗo wanma walla wuuro renndi wanma an aɗa jogui ɓuwa so tawi a juuli e goɗo tan kono onon noon so tawi on juuli o ɗaɗi dental so almami welama waɗa dental so almami welama ɓuuro wadde almami ko Allah ardin ɗum lomti ko nelaɗo Allah foti ko teddinen ko enen teddinani almami wadde kala ko mbiɗa almami walla lomtiɗo diine walla jangguinowo mbiɗa ko nelaɗo ɗum nelaɗo Allah si Allah ji maalini nelaɗo jogui ko ɓuwa ha neɗɗo ɗum wadde almami ko nelaɗo Allah ceerno ko nelaɗo Allah wadde so tawi en mbawa waɗan seere dokkenɓe jaam rokkude ceerno jaam rokkude almami jaam ɗum ɗum no kalifen Allah wona wadde tabbat yada o ha joni wiya kala bi bonɗanede ceernaji walla bonɗanede almami yo andu kañum haalda suratul ikhlasi nde kadi makkiyatun ko makka ha joni jippi ndeɗo simore kadi mbiɗen ko kamɓe namdino ɓe mbi nelaɗo Allah an kam aɗa wiya Allah te min meeɗa yiide Allah ba te an a yi Allah o te an tan goto jiya Allah min jiyani minen kam Allahji amen a yi a nani wone amen rewoɓe naaƴe wone amen rewoɓe gaɗa leɗɗe wone amen rewoɓe gaɗa jeyge wone amen rewoɓe neɗɗe ɗum tagi ganduɗa ay so tawi almami jooɗima ganduɗa e minbar ene jooɗima tan ari jooɗani ene noddine walla ene hubbina woto neɗɗo juuɗ buuda en buuda ko enɗo so tawi a yino ɓen ko neɗɗo mawɗo ɓe mbaɗata Allah mewɗo o jooɗo e siis so tawi neɗɗo ari juulanamo goɗɗo ara juula goɗɗo ara juulanamo ko ɗum haɗina ɗum woni Allah so tawi almami jooɗima e minbar woto naafuɗo ɗum noon nden ɗo wona joni ɓe namdimo Allah o ɓe mbi Allah ma no wayi joni nelaɗo tan hade jabade mbiɗen ene jeeya e jimmol hol Allah jingani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala nde o namda huuɗi ko Allah adano jaɓanani Allah wi qul wi an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam huwa ay woni Allah mo ɓe namdi o Allahu ko Allah Allah o noon ahadun hajon ko goto Allah mo ganduɗa ko goto so ɓe mbi hajoni nangue walla ɓe mbi ganduɗa lewru walla ɓe mbi ganduɗa leɗɗe walla ɓe mbi ganduɗa yimɓe ɓe mbini wadde ɓe firti ɓeɗo fof wona Allah woni Allah haaju ko goto
الله كدي الله الصمد وغنودا تونا تير يا كلا كمتال حاجو كلا كمتال حاجو فالله حاجو فاديتين فتوي افاديتي ببلاج على سفروني موسى بيتا كو يو سبب كون الله نياغي دا yo ñiire ma nattu Moussa ko tawi reedu ma ene Moussa yi docteur wanga ko yo sabu bin yo bindane patte walla cunguma kono kay ganda sababu sellude o ala ko Allah ɗum woni Allah woni tumnete e kuɗo haji famide kadi woni on kadi lam yelit mo ganduɗa haajum jibinani kadi walam yuulata haajum jibinani so tawi a wi haajum baaba adama jibinani on woni ganduɗa Allah baaba adama haajum ganduɗa hoorema haajum ko jibinɗo wona baaba adama ko jibin kadi ɓe jibinani ɗe keewi ene kam nana guura amen sa wi ganduɗa kaari jibinani tan sa wi kaari jibinaka tan ma wi haaju o jibini ko nande baba adam walam yuulado jibinaka sa wi annabi Isa ganduɗa jibinani ako jibina fafide walam yakul lahu latanakimu kuf an faso ahadun hay goto nde wonde aɗa wawi wiide baali aɗa wawi wiide yimɓe aɗa wawi wiide jinneji aɗa wawi wiide malikaji kono noon allaji a wiyata Allah ko goto woni walam yakul lahu jasa neɗɗo ma gona jinne jasa jinne jibidina e jinne ma hunde wona mbaalu waɗɗo mbaalu no jibidine mum ma hunde jeye e leñol nayyi waɗɗo nayyi jibidine mum kono Allah noon haade ala paso wadde Allah resata saga wiye jibini wona fami neɗɗo e mbaalu jibidinta wona fasiraɓe famide neɗɗo ganduɗa e mbabba haaju ganduɗa hoorema jibidinta kono noon matam meeɗi ganduɗa waaji woto wi yi adda ɗo wiya mbabba jibini ganduɗa hunde ene waɗi hoore neɗɗo ɓe wodi koɓe tuuɓi e famide woni tuuɓi kono woode kala ko wawi waddemo neɗɗo jibinta e nagge basata noon neɗɗo ganduɗa halfa jinni debbo ha wiye o resiwu kono o jibitine makko ɗum woda ɗum woni famide woni qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kadi ene heewi ganduɗa ɓuure ene jeeya e ɓuural qul huwallahu dennagal cimoje ganduɗa qur'ana fof Allah haajunu mofti ɗum ko e nder qul huwallahu mofti qul huwallahu ene jeeya kadi e ɓuure ganduɗa qul huwallahu hen tan Allah feññino hoore mum ha laaɓi ceer kadi ene jeeya e ɓuure qul huwallahu hay ganduɗa tuubakoɓe ɓe ñemdi ganduɗa banggue kayitaji walla banggue dantideji koye qul huwallahu dantite ma namdete ko inde wuuro mon dantite ma namdete ko inde yumma walla bamma namdete ko diwan noon wadde ay qul huwallahu ene sifi ɗum gueɗe nayyi namdete qul huwallahu gueɗe joyyi namdete e hatandire wadde ɗum namde wona mbiɗen haajum sappo woni capanɗe jeetati laaɓo capantati o ganduɗa oɗo ko médecin général wiyeten oɗo ene woodi ganduɗa docteur mo ganduɗa oɗo wona médecin général ko infirmier tan joni oɗo noon ko médecin général omo bi rabbil falaqi jeyɗo subaka holko moloto momi min sarri e worodde ma halaqa kala ko teg tuggi ganduɗa hoorema hajuno ko ɓuuri mawnude ha ko ɓuuri ganduɗa famnude fof mbiɗa moolo nde wonno ala ko ala worodde giyal ene yuuma tan wona saati mayki jeygol ganduɗa ene summata wona saati mayi ñuuñi ene naata e nufurumata wona saati mayi wadde kala ko ene lorla banggue ganduɗa tagore Allah mbiɗa moolima wa min sarri a waradde kadi rafiqin jamma ila waqaba so tawi naati so tawi giɗɗere andi heewi ganduɗa hoorema baɗowo bonande o waɗata bonande ko jamma kono ñalawma so ari o tawata yimɓe pucciti guiɗi hay wujjoɓe keewi yaade ko jamma saka ɗuma dabbude wona ɓuuɓi ɓe ɓe yimɓe fof naati ɓe naata e jawdi ɓe naw walla baali ɓe naw faami so yi ha ceeɗu wona wuuli ɓati wade bool on saaha ɓe naata e juuɗe woni min sarri rafiq ila waga wa min sarri kadi a worodde anna fatati wiɗoɓe tuutoɓe filɗu ɗadi ganduɗa e pible woni ha joni wiɗe ganduɗa e pible woni tati wona wa min sarri e worodde kadi hafidin gaño ila hafada so tawi o suuɗi gandu walla o min sarri e worodde hafidin gaño ila hafada so tawi feññini gandu asbaw addan so tawi o feññini mbiɗa mooli Allah e makko so tawi o suuɗi mbiɗa mooli Allah e makko kono noon ay ɓuuri bonde fof ko gaño ganduɗa suuɗɗo gaño ene yewtide e ma fata bare ina waɗene poson kono so tawi noon a anda aɗa wawi wiide ƴewno ɗomi taroyoɓe on ƴewde falaki min sarri ma halaga o min sarri rafiq ila waqaba o min sarri nafada filo gadi o min sarri hafiq ila hadara wotere a faami de o wi kadi ɓol wi a'udhu mbiɗa mooli bi rabbin nasi bowal
ay bange boowal ɓuri weeb famide amma noon ɓernde ɓuri fattude ganduɗa hoore ma arowo ena safra ɓuuɓe boowal qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bi rabbin nas qul wi a'udhu bi rabbin nas jeyɗo yimɓe malikin nas laamiɗo yimɓe ilahin nas jewoteɗo yimɓe sa waɗi bange doctorat kan koɓe docteur holko molude mo worode mo ganduɗa seyɗani mo ganduɗa famide seyɗani noon min sari worode alwaswasi ganduɗa seyɗani alhannasi mo ganduɗa hoorema haajum jaatiro caggal walla alwaswasi seyɗani mo ganduɗa cuuɗoto famide min sari worode waswisu mo ganduɗa ene suuɗo fiisu duurinnade e becce ganduɗa yimɓe ay faami on sofata Allah ɓernde ganduɗa kañum ko wona nde wonde en kaali to banggue juulde hay saɗa juula ko nande tisbar en a habbiri a wi mi anniyima juulde tisbar kono kalɗa e hunuba ma mi juula ganduɗa takkosan holko jaggete anniya o famide sa wi mi anniyima juulde takkosan mbiɗa mi juultina banggue hunuba holko jaggete ko takkosan wadde juulde moƴƴanana wadde ay kala ko moof woni nder ɓernde ko ɗum Allah jaggi famide wadde ene woodi ɓe ganduɗa almuɓe ɓe ganduɗa ene jiiɗi boowal ene jiiɗi ganduɗa nder ene woodi almu jiiɗa boowal Allah jimaali wi ɓuri foftinde ko gañƴoɓo boowal e ma nder o ɓuri foftinde ɓuri tampinde e almuɓe fof ko gonɗo almuɗo boowal wona almuɗo nder a andata ko almuɗo Allah andinanta ɗum kadi mbaɗa ko almuɗo ma on ɓuri tampinde fof sa yi faadiya ma taw wona woni ha joni min sarri e worode alwaswasi alhannasi wona woni walla mbiya qul wi a'udhu mbiɗa moolo bi rabbin nas neho suka kono jeeyiɗo nehede cukalel Allah subhanahu wa ta'ala nde wonde wona yummirade nekata nana suga nekata suga haajum ko Allah gila nde suɗɗo o suwa wonde toɓɓere hol gonduɗe mum Allah de e reedu yumma Allah hol ganduɗa toppiriɗo ha gila jalti noppe jalti ƴiye jalti Allah aɗa faami nde o ganduɗa woni nder nde o timmire hol ñamminomo hol jarnomo hol laɓɓinomo hol bisomo Allah wona haade ko Allah noon wadde Allah woni nde ho sukaɓe so tawi o yalti kadi nder reedu hol dokkomo Allah so tawi o sohlino dokkanoma ndiyam ko jarɗa a defrata hawa mawna ɗum no wadde wona yummiraɗo neki suka ala ko Allah neki suka woni maliki wonema Allah nde wonde sagata moƴƴi e mum ko laamɗo mo ganduɗa ko nehowo wona laamɗo ɓuuɓɗo moƴƴani laamɗo nehowo taw aɗa huula wadde manifeste aɗa huula ganduɗa wadde hunde fof laamɗo ganduɗa cañƴo ene wonnoɗo ay ndiyameje jaltata e laabi ha yimɓe ene kuña wutteji mumen kala mbaɗo ɗum ko yon moƴƴani nde wonno ene jeeya e mala'inuji wadde ndiyam boowal walla tanade boowal walla yaltude e mbedda kala kuɗɗoma ko jaama moƴƴani famide wadde ɗaccude ganduɗa ndiyameje saka noon ganduɗa lotore saka tarode ene mbañi e beddaji kala mbaɗo yo andu moƴƴani ɗum ganduɗa hoorema alma maani ene haaƴi e ɗum yaha e tufde jomum yaha e tufde ganduɗa yalta ɗon moƴƴani laawol jeere jomum yalta ɗon moƴƴani laawol ganduɗa hoorema haajum jama jomum yaltoya ɗon moƴƴani nde wonde Allah andi huɗu ko tooka so tawi huuɗima tan jaabe woni ñawa anda ko ñawɗa a faami de wofɗa anda ko wofɗuma baasa anda ko wasnuma ko ɗum ɗon kala pertumi ko Allah bonnu goɗɗo mi yo Allah bonnu goɗɗo yo Allah bonnu moƴƴa ɗum noon nden ɗen waɗa woni mbaɗi kinnasi ɗum woni jom wuuro o yo won tiiɗo yaha e ko Allah wi won ko Allah maani wi wona minen ɗum wona ilahinnasi jewete ko yaha jama nayeejo yooɗi ko yaha asru jumati nayeejo yooɗi ganduɗa ko yaha ziyara nayeejo yooɗi ko yaha ɓaaral kono nayeejo yooɗani yaha jakkal nayeejo yooɗani ene fetta carte nayeejo yooɗani ene yeɓoya bal nayeejo yooɗani yani ene yeɓa bammal ɗum woni ilahinnasi jeweteɗo mawɗo kadi suka de
yamirama yo jama ko yihi jama ka ɓuuri yodde e jaagol mawɗo jama nde wonde o kode o sagat kono ay mawɗo so yihi jama mantirtani mawɗo kay toon jeeya ko suka mantirte yihi jama ko suka mantirte nangi wirdu ene waɗa wasi kono mawɗo kay ko toon jeeya faami de yo suka yoddi ganduɗa ko ɗannade suka ganduɗa yoddi ko ƴeewoyde ganduɗa jawdi daña ko ñammi a faami de kono wona kadi ganduɗa hoorema aɗa hucci ganduɗa jama kadi gallema ala ko jaayi ala ya yiilo e ha mbaɗa tertona kono juuloyno kam min sarri e waradde alwaswasi seyɗani alkhannasi cuuɗoto toktutunowo alladi on wasfi ganduɗa ene suuɗo fi suduri nnasi e pecce yimɓe minal jinnati seyɗane mo ganduɗa ko jinne o wannasi e seyɗane mo ganduɗa ko biyeteɗe neɗɗo saɗa moolo noon ɓuuri bonde e seyɗane fof ko seyɗane neɗɗo nde wonde seyɗane jinne o ena yamira so tawi aɗa ñaama a wi bismillahi rrahmani rrahim koko wonno e lahal ma o dogat sa wiyani bismillahi rrahmani rrahim ganda onon ñaamti walla ni omo ñaama aɗa ñaama tuutaɗe makko ko ɗum yamira ñaamowo yo wi bismillahi kono neɗɗo noon so tawi a wi ɗum audu billahi ɓeyɗo futtidema gite neɗɗo wawa moolade neɗɗo aɗa wawi moolade seyɗani voilà seyɗani neɗɗo noon ko kaɗowo neɗɗo wadde ɗum moƴƴere kaɗowo neɗɗo waɗa ɗum moƴƴere ko on ganduɗa woni seyɗani so tawi ganduɗa itti ujunere neɗɗo arema aɗa tot ɗum joom suudu ma wi heewi joom suudu ma ko seyɗani wanda faami so joom suudu ma wi mbiɗa nelda hada e sarif awi woto neldu ande ka seyɗani so tawi a jogui bayda cuhlel ma aɗa nanno ɗum jangde oto naw ceerno almu baydaji ko tulmi ko baydaji ganas tan baydaji ɗi guddani naw ɗum école ka seyɗani wanda faami wadde kala seyɗani neɗɗo ɓuuri bonde ɗum woni minal jinnati wonnati suratul fatiha bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah walla mbiyen ganduɗa baa o allah naani ɗon ko inde mum wiyeteɗo basiru fiinu o allah waɗi ɗon ko inde mum wiyeteɗo samiu mim o allah waɗi ɗon ko inde mum wiyeten malibu alif o allah waɗi ɗon ko inde mum wiyeten ahad allahi o woni laamo allah waɗi ɗon ko inde wiyeten laƴif ha saƴir o allah waɗi ɗum allah waɗi ɗon ko inde mum wiyeten haaji ra o allah waɗi ɗon inde koko inde mum ko wiyeten rahim wa rahman a faami de ɗum woni wona arrahman wona woni ha joni ha tungo woni allah waɗi ɗon ko halim faamide mim o kadi en kaali wona ɗum wonde karfeji gaddi kadi waɗe pinɗi pinɗinta ɗum woni bismillahi rrahmani rrahim wadde en paami ko wiyete dendagal qur'ana allah waɗi ɗum ganduɗa e fatiha dendagal fatiha allah naani e bismillahi wadde paama ko inde allah de inde Allah de a faamide den ɗo bismillahi ene heewi ganduɗa ɓuuri fatiha kadi ene heewi ɓuuri kadi noon fatiha kam ene heeroni ɓuural ngal ganduɗa qur'ana fof heernani neɗɗo aɗa wawi juulde taw a wawa ganduɗa hono simore kono neɗɗo wawa juulde taw janggani fatiha bawɗo juulde aɗa juula jangga fatiha juulde ma sella wiye ya sujju kono noon ha joni a janggani simore juulde ma jangude fatiha ko hunde waɗɗide waɗɗa wona almudo tan hay babiraɗo so awa fatiha wat feere janggoya ka élève aɗa jangga école janggu fatiha woni awwalu ma yajibu alal mukallafi tafi imani wona suma ma'rifatu ma yasbihu bihi farde ayni ka ahkami salat wadde ɗum ene waɗɗima ene waɗɗi goɗɗo wona fatiha ene waɗɗi jangude fatiha waɗɗi jangude kadi fatiha ene waɗɗi sellinde ayi seeran ɓe nder so tawi a ari mu aɗa yumto namdata ko mo hol jibin ɗo namdata ko hol ko liggorɗa fati ko namdo ko ɓata ene wawi fati mo wawa fati a wawa ngabbi ɗum mo juulata wawa ngabbude mo wona juul so aski askal mo ngabbata mo wona juul so hoorani so hoori koto ko ngabbata mo wona juul so tawi hajju mo jaɓatani wadde neɗɗo fof ma juula juulde mum sella ko heddi fawa hen ma gona juulɗo on saaha dewal alma sella sappoɗa sella wadde feere so tawi neɗɗo arema jaggu wirdu woto jaggirɗo wirdu ha mbiya mbete juulɗo wawi fatide jaggude juulde ɓuri ganduɗa hoore ma jaggude ganduɗa wirdu neɗɗo ko ma juula wirduma sella kono garɗe ma fof aɗa jaggina pour tan wiyede mi jaggini yimɓe ujunere walla mi jaggi yimɓe temedere tewona limorde nde ɗaɓɓa ko peewal ngal ɗaɓɓa woto yimɓe wadde janggine fatide a hamon rewɓe kala mo wawa fatide oɗon jogui almuɓe oɗon jogui feere
so tawi salif ari enen mbiyo on gadde hadaya wadde jeeheɓe jangguin on jiiɗe mon ɓe jogono on ñalawma o alkamisa kawre ɗo e ceer salif ko noon waɗata e sawa joni kala daa'ira e nder matam so tawi ari o wadda ɗum almudo nde wonde kala gaddanɗoma ujunere kala jagga a namda e diina mum an namdare an namdare an wiyete holko tagui eɓe gaddanma kalis umar nan ɗon ɗo feere mo wonɓe nan ɗon jeehe woni dambordu ko namdade joom suudu mum aɗa wawi faati o wiya aha mbiɗa wawi mbiya ganduɗa haal o heɗanama hikkeɗanɗam so tawi a tawi ɗigg fa marhaba mbiya mbata mo wawi longal so tawi guinam kono wona wonde dambordu ene waɗa siggini wala ɗum kay moƴƴade harmi wona walla waɗa goɗɗum ɗum kada moƴƴade wadde dambordu waɗira ko pour ganduɗa almudo a debbo o ha joni jangguina ɗum walla namdoɗa ɗum kono so tawi ay ummino bamako bakkano bamako rodino on hande ɗo haaji firtani bakkat bamako arti e madi ala bakkat bamako hedde makko ndewo yemti duuɓi jeeɗiɗi o fonno ko naati jangde hawo ganduɗa faye resede ko faye resede on saaha noon so tawi a hurtini hande ɗo hurtinɗa ɗo kala ko waɗi e bakkat koye mafi ɗum noon jangguinmo namɗaɓe diine makko bamako kalɗo haaji hana ɗon haaji heddimo an fayi yeeso ɗum woni haaji bisimillahi rrahmani rrahim alhamdu jettoɗe lillahi godani allah holi on allah rabbil alamina jeeɗo bindi joogo l'islam no fof joyi woni wottudinde allah wadde alhamdulillahi rabbil alamin alay sago gottunina allah gonɗina allah ene woodi gonɗina nelaɗo ko nelaɗo allah arrahmani rrahim arrahmani ko juulde nde wona arrahmani wonɗo juulde wona yimɓe fof waɗɗi ganduɗa hoto ko juulɓe kono keefeero mo suwa jabde allah juulde waɗɗaki wadde arrahmani holno pirɗi mum tegolona wadde haaji ko juulɓe arrahimi famide woni arrahmani ko dennagolona arrahimi woni ganduɗa askal holko mbiɗen cukalel ko jiɗinama hande Allah waɗi baa makko en remanno ngesa soñi hande maayi hande kanko jeeyi ngesa ma yo yalti aska kanko jeeyi wona faami wona so tawi omo jogino ganduɗa nisab kañ Allah waɗi wona o maayi kanko sugo o roni waɗɗi mo kangar en aska tenni faaro en aska debbo en aska cukalel en aska woni arraji faamide wona ɓeɗo gasara maliki yawmiddin rewi hen maliki yawmiddin woni ganduɗa hoore ma ko woni koor hol jogowo ñande jogdiiji ko Allah sa hoori hol jogowo Allah woni yewmiddin iyyaka na'budu sa yi makka wona bangorɗa ko cuuɗi wona bangor dogata ko hakkude kaaƴi e sona wona kaaƴi e dawata ala iyyaka na'budu ko an min dewata wa iyyaka nasta'inu ko an min bandinto juuɗo so gayni ene ñaago Allah ene wiya rokkam dépense walla rokkam cellal wadde fa ñaagono ceero wallinoɗo ihdina siratal mustaqima woni laawol tijjani ihdina siratal mustaqima woni laawol qabil ihdina siratal mustaqima woni laawol haajidana buri ganda kadi Allah kadi haalilaɗi ihdina few laabi ne keewi Allah noon wi so tawi aɗa ñaago wi ihdina fewnu min asiraɗa laawol o kotiwo siraɗa laawol allazina en an'amta min woni neminede ɗo noon wona jogade auto wona jogade gallira wona wonde lamdo wona rewede ala ko waade ko ceerno Amadou Dabel mbaɗo ni taw ala ko jiiɗa so wona Allah ala ko nanɗa so wona Allah ala ko ɓoftiɗa so wona Allah woni ceerno mon Bokare ceerno Aliou Seydi ceerno Cheikh en e ɓeɗe ɓe woni an'amta alayhim gayril maghdubi wona tikkanaɓe e nder laabi he ene woodi hen laabi tikkinaɓe kala toñowo ko tikkanaɓe jaggude laawol ko laawol waawde jaggude laawol ko laawol heddo noon holko wona laawol an jagguɗo o tooñamo jaggani walla mo jaggani o tooña jaggude ko ɗum woni wona laawol ɗum woni wona laawol mbiɗen so tawi a yeehi mo wona tijjani en a nanani o bonnita aɗa rewa e makko duula kono kala nde nanɗa e makko o bonnita sa rewi e makko duude ma sella sa rewi e makko duude ma sella faamide yo o noyte Allah ji Ibrahima omo jogii deftere wotere o inde wiye joomoko o wi kala ganduɗa hoorema ha joni jawɗo juulde ganduɗa hoorema mo jaggani taw ko bonnitowo juulde mo sella on ne so juuli ganduɗa mayɗo yo mayɗo juuti omo haal ɗum toon taari wuuro toon toon deftere nde faamide ko namde e jaabude o yaano wuuro woto ni e joomoko almudo makko ene namɗo maskilaji sariya kala ko jaabirinɗa
إذا هي من الفائدة فاميلي هو الإيد السلام المسلم الذي أنت عليهم غير المغضوب وده ولا رو يكترون بالياد ولا رو يكترون السيارة ولا رو يكترون من أبو ولا أما فتوي أيه مرم ولا يكتجري الماني دريم إلى جول أنا ينتهي ولا تجاري ولا أنا ناني إلى فرما أو يكتر ولا كلنا نمدح وقت أننا سلوا وقت أننا إني جول دي سلي تقبل نصا جول تي أمك جول مثلا فاري فاري تقبل مك ولي غير المغضوب عليه ولا الضالين يوانا مجنا نكو إلى أنه يعقبوا مجنا نتو ما نقوله ويا مجنا واتو تشير لكينو فاري كلام بيدا أكاد يتكلم بلا يوانا قوم قوم ولي مجنا فاري غير المغضوب عليه ولا الضالين فرقة نوتا وانا يهود يقول وانا نصارى يقول وانا يمين أنا وانا تكنال أنا وانا مجنا وانا غنى جها مجنا أنا إلى جيا المود جنگا تولي منه ها فور ياتو أتبيا أبدو ولي قوان وانا هبون تودا مامنا ما تودا غنا فيرما كوم بجنبلا كوم جنب كوم مجنا بسم الله الرحمن بعد الدعاء يقول رفتيان وما يوي آمين بسم الله آمين آمين سجد دعائي يا من له الملك بالاستثناء آمين آمين سجد دعائي يا من له الملك بالاستثناء الحمد للآمر بالدعاء في حال شدة وفي الرخاء حمدا يدوم مثل ملك الله يجري مع الدهر بلا تناهي صلى وسلم على ذي الفضل محمد خاتم كل الرسل وآله ذوي الهدى والكرم وصحبه الهدى لكل الأمم ما دام مرفوعا إلى السماء أيدي ذوي الحاجات للدعاء سميته هبلا موصلا إلى أفي الإله جل شانه وعلا وبعد ذا فإن للدعاء حالا ترد قوة البلاء وتجلب الرحمة للعباد فارزم به في كل أمر باد اللهم يا اللهم من كل ما ذنب إذا علم واغفر لوالدي مع الولدان يا ربنا وكل ذي الإيمان وجعل القراء والطلاب فتى يقول كاسب الحجاب وارزق لهم علما كثيرا جامعا في هذه الدار وتلك نافعا ونجهم مكيدة الشيطان يا ربنا وموجب الخسران بجاه خير الأنبياء صلى عليه خالق العشاء يا ربنا بهدك الوفي وكل ما في حزبنا السهي وما هو المغني من الدعاء وما من الأملاك بالسماء يسر لنا ومن بنا تعلقا جميع ما نحتاج يا من خلقنا وسع لنا الأرزاق والأعمار وهب لنا بفضلك العسار وهب لنا الوفاق في الأهوال وارزقنا الأمن من الأهوال يا ربنا بجاه أحمد الإمام صلى عليه بدعي سابه الكرام النجباء الراشدين المرشدين الأدباء يسر لنا سعادة الدارين ونجنا آذاك بهاتين وغلب القلوب بالكفار لدين الإسلام يا جبار وأسله الهداة والرعاة فهب لكل مسلم نجاة لطيف يا لطيف يا لطيف وقاية من كل ما يخيف يا ربنا يا مالك الدارين إجابة الدعاء في الظرفين يا حي يا قيوم يا ديان إليك أشكو شدة الزمان وصيرا مدارس النصران مدارس السنة والقرآن بجاه المصطفى العدنان وآله والصحب والتجان معين يا معين يا معين أجل دعاءنا يا أمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا
ربنا اغفر ذنبنا وذنب كل من بنا تعلق من والد وولد ثم الأصدقاء. أسألك اللهم يا اللهم من فضلك الجميل خيرا جما في هذه الدار وتلك الدار مالك العطاء. نعوذ بالله وبالرحمن في كل حرف كان في القرآن. نعوذ بالله وبالرحمن من كل حاسد ومن شيطان وشر كل كافر وكافرة وكيد كل فاجر وفاجرة. ربنا يا خالق العوالم هل بيننا وبين كل ظالم وباعدا بيني وبين النار في هذه الدار وتلك الدار. ونجم من يحبنا لله ومن نحبه بلا تناهي بحرمة النبي والأصحاب صلى عليه مالك الأرباب. ربنا بحرمة التنزيل وحرمة التوريد والإنجيل وكل ما نزلت من كتاب على أنبيائنا وبالأصحاب. ولا دخول جنة العلا مع النبي خير كل الفضلاء. مع كل إنسان بنا توصلا ومن توصل به إلى رب العلا. آمين آمين استجب دعائي يا من له الملك بلا استثناء. نعوذ بالله وبالرحمن وكل حرف كان في القرآن. شر ما قد كان أو يكون من كل ما يضر أو يهين. بأحمد النبي خير الأنبياء وصحبه الكرام خير الأنبياء. صلى عليه خالق الأدوار ما زادت النبات للأمطار. يا ربنا باسمك الغفار فاغفر ذنوبنا مع الأبرار. يا ربنا بحق عين الرحمة فنجنا من شر كل غمة. يا ربنا بفضل جوهر الكمال فمدنا من أهلها في كلها. يا ربنا بحق هذه الغور انصر على العدا وأهل الكفر. يا ربنا بحق القدر انصر على العدا وأهل الكفر. ورد ما يكيده الشيطان وكل حاسد أيا صمدان. ونجنا من شر ما إنسان والخلق كله وشر الجان. وخاتم النظام ما قد سبق صلى عليه خالق الأنوار ما كل الليل على النهار. يا ربنا بحق هادي القوم سخر لنا بهور الفهم. يا ربنا بنورك الرباني نغفر قلوبنا مع الإيمان. يا ربنا بجاه كنز الأعظم وسره وسر الأسلم. سهلنا به كنوز العلم واصف به كروب كل غم. يا خالدي بمركز الفهم. يا واجدي بفيدك الرباني حفظ علينا نعم العفاني بحق أجل الخلائق وأرهب بروضه الصادق. صلى عليه مالك الأرواح والأهل والصحب مدى الأزمان. يا رازقي وماجدي وواهدي إياك نستعين في المقاصد. وفق لنا بحق سر الفاتح وكل آية أتى المفاتيح بجاه أحمد النبي هادي صلى عليه خالق العباد. وهب لنا بسورة ياسين دخولنا بإذنك راسين. ونجنا من ضر كل أسر إلهنا بسر حزب البحر. وارزق لنا مكارم الأخلاق بعون ما بإذنك الخلاق. لنا بكل حرف المغني غناك في الدارين طول الزمن. يا مالك باسمك اللطيف كن بعبد خائف تعيف. ونجنا من سم كل فم
ووالد ورد ثم أمي بجاه خير أنبياء الله عليه والأهل صلاة الله يا رازقي باسمك العظيم أظم لنا هزا من العلوم يا ربنا بدعوة الرفات أعن علينا علم الممات بداء خير من مدى وآله صلى عليه مصرف الأوقات يا مالك الملك بلا انتهاء فعدنا بحزب الأولياء ذنوبنا مع الإغوان واستر عيوبنا مع الغفران قد انتهى حبل موصل إلى عفو الإله جل شأنا وعلا فنحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه ونسأل الله بمهد الكرم صلاته على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن به اهتدى اللهم صل Ceerno Souleymane wi almude o fiilama alpha e yeeso malkinorade o fiilama alpha e yeeso malkinorade nde wonno neɗɗo so tawi jibinama omo inne ene yiɗa o inne inde malkinorgal eɗen mbiya inde deftere kono ala fof e deftere yiyande inde ene palta hen kono innirde noon malaɗo mbeɗe aɗamale ɗum kam en jii innira ɗum Muhammadu walla ginnira ɗum Ahmadu walla ginnira ɗum e inde nelaɗo Allah sallallahu kinorima inde alfande alfa noon omo faami ine wawi omo faami enen noon en jarani ɗum jaruɗen yo Allah wanmo paamɗo jaruɗen yo Allah wanmo baɗowo paamɗo waɗata nde wonno paamɗo ko jangi paamɗo ko jangi waɗata ko jangi ko jalo sa soodi ɗum coodirɗa ko remde kono wonaɗo soodiri wadde ɗum leɗɗuleje fuutankoɓe mberta daɗɗudi ha yooɗa cooda ɗum ko seeri tawa a walata hen ala ɗum noon almudo so tawi a jangi surtout noon nde joomum yehine wi komi jangoyi shar'iyya woni toon ko dagi e ko harmi e ko aña e ko yida a andi ɗum sa arti kollira ɗum gollira ɗum mbasa yirede yiyande mo jangani mbasa faltade mbasa ɗum tagi minen kam kala nde ceerno fiide alpha koye ngoɗo e yeeso mana du'ayi yo Allah wanmo paamɗo yo Allah wanmo nanowo baɗowo ko paamɗo waɗata yo Allah wanmo ɗum onon fof onon ñaaga nde ndu wonta ɗonmo hono ceerno duwoniromi ni mo dendagal tagore nde en gari haa ɗo e oɗo galle baɗaɗo du'aw kanko jeyi sababu yo Allah wat pele min ɗo yo Allah wat jonde min ɗo yo Allah wat jeese min ɗo ɓe jiya ɓeydare ko julɓe ɓe naati galle o ko wona kanko de ala ko julɓe ɓe kankone yo Allah watmo malaɗo dañƴo ɓeydiɗo ngam ɓerde mon doltiɗe eɗo gonɗen neɗɗo goto ɗo kala neɗɗo kadi yo Allah waɗan ɗum eɗen ñaago Allah eɗen duwono dendagal mayɓe wonɓe ɗo e lugi seyba e kenaɗe e genaluji
yo Allah yurmoɓe yo Allah yaafoɓe yo Allah nannuɓe aljanna ɓurɗo towde e aljannaji holi on aljanna naatɗo aljanna taw o seerata e yiide Allah ɗum ine woodi ɗum woni aljanna ɓurɗo towde e aljannaji onon nde wonno wonnatowo aljanna yiyata Allah ko yontere fof laawol gotol wonnatowo aljanna yiyata Allah lewru fof ko laawol gotol kono wonnatowo aljanna sertata e Allah on woni kodduɗo e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni ko Allah hokki cheikhana Ahmada Tidiani enenne eɗen ñaago Allah maayɓe men noon eɗen ñaago Allah dendagal ɗanniɓe yo Allah uddin kala mo ala kayitaji yo Allah rokku kala celluɗo yo Allah ɓeydan ɗum kala mo sellani yo Allah sellin dendagal haajuji ene mofti e oɗo du'aw woni mo ceerno Mouhamadou Samassa o wi so tawi a daroto aɗa wiyal rokkam ɗum ɗo aɗa limta wasata wooda ko ɗaccuɗa ko ya hippi tan tugga hoore haalaji hay hunde a ɗaccata ngam horma ko haala e duwaw ko yo Allah waɗan en ɗum emin basiyama an almuudo ceerno ko wasiyata no almuudo ko wi almuudo woto yennu ceerno mum woni mandude ceerno ko yiyeede ɗo almuudo yiyete jooɗoɗa almuudo ko foti jooɗaade jaha nde almuudo foti yaade jaada e almuudo mo foti yaadude ko ni ceerno wiyata ceerno ene wiya hay so jama paaɗa 3 heures du matin aɗa yaha jama so wiyama gocco hay so jama paaɗa ya jagge cokeɗa nde wonno a yeehi ma fotani yaade sa joddima ma fotani joddade ɓe jaggama jaggirama hunde a wi a ala hen o wi an yaware yanawore ɗum noon kalifa ma Allah kadi en ɗam kalifa ma Allah wuro ngo kalifa ma Allah seeremɓe ɓe janguindoma ba ha dalɗa kalifa ma Allah mum nde wonno on woni ceerno ma on nanguinma wirdu on janguinma shariya sa yiyatano bindi a dalata al-akhdari sa yiyatano bindi a jangata salatul fatihi wadde ceerno janguinɗomo hay sa jaggoyi to kanko jagginma nde wonno kanko janguinma woto yeebomo janguinɗomo ha dalɗa woto yeebomo so woni gotel so tawi ko gueɗel gotel nanja tottumo ɗacca ceerno Mouhamadoul Amine sa dañi ɗiɗi ene pecca so a dañi gotel noon feccotako hannuɗo ɗum woni a rokki ceerno ma ɗum woni a rokki ceerno Mouhamadoul Amine kono sa ɗawi oga a tattoyimo a rokkanimo kalifa ma Allah en ɗamma kalifa ma Allah mawɗo almuɓe e ngoɗo wuro kala mo goñodirɗa ɗo henne to banggue diine e banggue almudagu taw ko mawɗo ma a wondane ceerno kala kaɗa waɗa ya taw kanelaɗo yawat ya taw wona ka teddiniraɗo de ala ɗum en cuwa yettade ɗon ɓayde mawɓe ene goodi mawɗo nelat ko mawɗo teddinte sa dañi hunde an wiye ya teddinir mawɗo kono an kay keɗɗa koye neleede ɗum fof eɗen ñanga ɗum nahaw so tawi aɗa haalda hono maɗa aɗa wiya amru ene wiye amru saɗa haalda noon e dow ma ene wiye fiiru du'a'i wadde mawɗo yamirta
annon a ñagorto kalifa ma Allah ɗum jama kalifa ma Allah bange almudagu surtout hande a resi wona desɗo wiyete ko ɓeydi jama woto hatte jama de woto hatte jama ɓeydo jama woto foododire sappowol yeeso saga noon yiiden en arɗo emin jiɗanma daña emin jiɗanma daña e diine kala mansab kono ya taw wona foododiral sa foododirama a wondani e ceerno min neneraɗo mi haali aɗa tawa julɓe ina tawa kala no mbaɗa no ceerno yiɗa wotoɓe mbi o ko almudo kaari kono so tawi noon a wayino ceerno min ceenni on min jettini no ceerno wirunoni ni min jettiniri Allah ina wawi juuta balle ɓayde mawɓe ko yahoɓe piccitoɗa kala so ceerno ma ari ɗo almuɓɓe nan ɗo ina woodi tawa daɓɓema nan ɗo kono bange mangu ɗum dattetake almuɓɓe ɓe fof jagganno mbaɗama place mawɗo firti ko mawɗo duuɓi annene ɗon ɗo keccaɗa omo wasiyoma de wa hono no yiri ligi seybana wayni hono endam non wayni woto bonno ɗum kadi min cikkani ala bonna min moƴƴini jorto min moƴƴini jorto kalifa ma Allah mabɓe kalifa ma Allah mabɓe Allah ina wiya yawma yafirru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi aɗa andi ɓe mbi pour qur'ana laha ma'anin ka mawjul bahari ay maayo no ben feƴƴe mum mbayni ko noon firoji qur'ana mbayi mi nani ceernajo gooto ene fira ɗum ñande hen o sikki ñande hen o faami kanko ceer Souleymane kadi ko ñande hen kadi o ɓeydi majjude ha joni omo yiɗi andude o wi te ene nanni kadi te ko goonga kadi wasata o nanoya e ɓurɗo famde fira kadi o jaggoya toon o wi woni ɗum so musidɗo yi musidɗo mum doga neɗɗo yiye yum mum doga neɗɗo yiye baa mum doga komo jogodirɗa haqqe ɓiɗɗo ene jogo haqqe jinnaɗo debbo e gorko ɓiɗɗo ene jogo haqqe koddi on noon so tawi a yii ɗum ñande yawmal qiyamati doga o yi ɓiɗɗo mo ala haqqe jinnaɗo so tawi a dogana ceerno ene nannide kono ñande hen minen kam min pirdanno tan mon fof waƴako hoore mum ñande hen kanko wi ala o wi komo jaganiɗa haqqe kadi eɗen jangga ɗum to dalliya eɗen mbiya toon towa koofol holko woni towa koofol eɓe pirda ɗum ɓamtiɗo hinere woni mo hinere mum towi kadi o wi kanko ceerno o wi woni ɓamtiɗo hinere komo pottata aɗa ummiga oni ummiga jiya hinere mum wadde mo jiiɗa hinere mum woni firti on hersani gacce ngala hakkude mabɓe badal ala hakkude mon ɗum noon annene e mboɗo wuuro kala mo pottuɗa ya aɗa yiiɗi hinere mum kala allumuɗo mo janguinɗa yo aɗa yiide hinere ma woni a waɗani ɗum kañum waɗanima kadi ko man Allah min donima dendagal wuuro ngo fof min calmini dendagal wuuro ngo min ɓeydima kadi malkinorade wuuro ngo timmani lebbi ɗiɗi yo Allah artir min Allah artiri min ñagon ɗum min kadi yo Allah artir min aɗa andi ummuni ɗiɗi
jehino ƴeewoyde ko ñaami nduye ummudu naati e dolingue nduye ummudu naati e weroliddi nduye wi feeram boni nduye wi min feeram moƴƴi minenne dey ɗo e wiki sayba feere amen ene moƴƴi ɗo wona jinnaɓe amen wona ɓiɓɓe amen wona minen wona miñiraɓe amen ligi sayba ko wuro ngomin parnorto woni ngoolo nde wonde ceerno wi almu adda e almudo garowo kañum tan addata minen noon ɗo min jogi ko almudɓe aroɓe gadda ceerno ahmad sy gilo a ari wuro alpha ene wawi taw won gadiɗomo hono ɓeyde kanko o ɓeydare wonande min o addi yimɓe o addi ɓerɗe ligi seybanajo kala nde min gari ɗo emin nomin mbawi waade jippoyade ɗo min jippoyo kala ɗo min jiiɗi jippade almuɓe yidde nan ɗo almuɓe bindi nan ɗo sehilaɓe nan ɗo bandiraɓe nan ɗo min ñaago Allah ko wonani min ligi seyba yo Allah hebbin koɓe aljanna amen koɓe aduna amen nde wonno ceerno yonni ceerno amen to banggue tijjani sababu o ko ligi seyba wuro amen ene yara ndiyam sababu mum ko ligi seyba sukaɓe amen ene janga école sababu mum ko ligi seyba emin ñaago Allah yo Allah ɓeydu on gesa noon ba ganduɗa aɗa dawa hen nde nawɗa hen foof wodat ko guittuɗa e guese ba guesa ayida siila woto Allah silnuɗo woto Allah waɗe mon naatowo jeygue yo Allah waɗ on enen fof ken naatoɓe aljanna woto Allah waɗen ken wasɓe yo Allah waɗen ken alɗuɓe yo Allah waɗen ken selluɓe woto Allah waɗen ken yo jangde fof wawno wonde kadi famen Allah no ceerno wi on ni woto gacce aduna woto gacce lahara gueɗal aduna ngal so wonti sa yeehi tawa en woodi mo doganɗa banggue lahara ga so wonti sa yeehi école janggen qur'ana janggen école janggen qur'ana so ɓura tan komo janggani sa jangi tan a natti ɓureede woto mbiye oɗon jangga ga tan oɗon ɗacca ga kala ko jangguɗon jange kam diine moɗon kono jang ɗo joni kala jaaru nokshot ene jogui haaju e laamu maayi alhaji walla yi ceerno abdoul wahabu walla yi moustapha walla yi woɓɓe so tawi ɓe gari ɗo e wuuro he eɓe jiiɗi siltanede qur'ana ɓe jatto ceerno siyel walla ɓe jaaha goɗɗo ɗum noon kadi homon Allah foof oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacca haqqe onon mawɓe ɓe jonde nde nde fof tan assalamu aleykum wa rahmatullah والهدم والنزيف يعمود تسكدم أمداد الكنيد ثم الإبادة إجمدم والهدم والنزيف يعمود تسكدم المود يوتن نهو لبنا برده كلا قلم سكنيد فمدي بنان قل أدر ينتمد وتحوج كوجنا وتبن بنورا كلا المود مد استنفدمون سبو المداق الفدود من كوكات دي إحادمون كن وطندمون كنمبرين جومر سوكا إبلدمون سؤال مودو عديم كهول دي الله ودي تدومال ودي المودو يا الويبا ودي تفكو بين أندمون بيوجانيدون
moɗo nulaɗo ayino leydi muɗinum Allah wi somi jogii koreji e leydi ko almuɓe ngoni ɗum inna li uhlina fil ardi wona min haali ɗum haali komo fiytaki muccetaki kaso wona min windi ɗum so almuɗo wawi woto fiito becce bindimum kala ko heewi ma ko famɗi ko lesɗi kinare woni fodde mum almuɗo ko mustawa woni foyde diine mum hawnaki kala ɓiɗɗo rewi ɗo pele koyɗe baba mum almuɗo ko kañaɗo yiɗetake ha darga mum sibu koye keesi ete ko daɓe ko ɓi lallira gañgo mum sibu ɗum tagi ceerno Amadou Bocar wi habibu cheikhu tidiani yamdi lirawdil jinani waɗali an ya muridu jawahiran lil maani aya muridu mafazan lazim dariqa tijani cheikh tidiane muhammadin zil buraqi miftahi kullil jinani ajaram ceer Souleymane wi a juumani noon wiidema ceerno Mouhamadou Bocar wi a juumani hay so ceerno Cheikh winde ko ceerno Mouhamadou Bocar kamɓe ɗiɗo ɓe gona almudo so wona almudo yi defte mabɓe wawa faltade oɗo waɗi walla oɗo waɗi ɓe mbi almudo goto so o yamirama ceerno Bocar o meeɗi namdade ceerno Mouhamadou Bocar o ceerno Bocar kala ko mbaɗɗa ceerno Cheikh ene waɗi ɗum ceerno Mouhamadou Bocar wimo ko goto o waɗi ɗum holi yon goto baltirgal ngal ko ceerno karama ceerno Cheikh a wawa sendude hamdan ceerno Mouhamadou Bocar e hamdan ceerno Cheikh a wawa sendude dimol makko nelaɗo siira makko e siira ceerno Cheikh a wawa sendude arjul amana e hamdan yadumu a wawa sendude ɗum noon fof ko ceerno hamme waɗi ala ko heddi so wona mbaɗen hadaya sharif belnoraɗen ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nagge so ñaami so ñaaɗi a yiɗi ɓirde ɗum puntirta ɗum ko taniraɓe nelaɗo Allah ene namdi hadaya enen fof mbaɗen hadaya ceerno Cheikh rahmatullahi alayhi o wi wa man yahfad jududa fil batuli waqahu llahu min sharri diyami won wiiɓe ko denɗo won wiiɓe teddinɗo allahumma salli ala sayyidina ko teddinde nelaɗo no mbaɗen hadaya seeremɓe ɓe ndo ɗaccita en ndendine hadaya o rewɓe ɓe yo waɗ yaaɓe toon woɗo yaaɓe kadi worɓe ɓe ndendina hadaya nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaɗane koye moɗon ceerno haadi si wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbi alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam yo wiliyo Allah won e ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wona e dendagal seeremɓe men e dendagal jinnaɓe men eɗen manta ceerno o ceerno Souleymane ceerno Mouhamadoul Amin yo Allah rokku en famde ko haali ko e gollude so ɗum ɓenni wonko ɓe jiiɗi haalde seeɗa e ko ganduɗa emin jogii komin kaali
ko heewi kono hay soko seeɗa wasata komin kaale ɗum so tawi ɓerɗe ɗe dokki sabu weltare ko adi fof emin jettana Allah jinnaɓe cukalel ngel bamum cukalel ngel nde Allah arsiginimo oɗo Ahmadou o wi ko rokki ɗum miñi ko ene wiya haaji Allah waɗi kanko o haalananimo ɗum o haalani jinnaɓe makko o haalani joom suudu makko ha Allah waɗi Amadou fuɗɗi mawnude seeɗa o ari ɗo kanko ceerno haadi jinnaɓe makko ɓe mbiyimo aɗa andi ka dokkaɗo Ahmadou o wi ala wanda ɓe mbimo Amadou nani ka dokkaɗo ɗum omo famdi kono hay soko ɗo joni saɗa yiɗi a nawanmo ɓe mbi o wi kanko ceerno haadi Ahmadou ne famdi ko heddiɗo ha Allah waɗi o yontinade jangde ɓe nayimo galle ceerno Alhaji Oumar o naati toon jangde ɗon o windana ba o jangi hunde e limto o arti ɗo kanko ceerno haadi eɓe gondoy feere fof a nawanmo naw kono kanko fof e famdude omo nana limto e raɓɓiɗinade ɓe gondi e on sifa ha Allah waɗi o yettini alluwal makko ha o yettini alluwal makko gadanal e on saha kanko ceerno haadi o naati ɗamgal o ɗaccidimo miñiiko biyeteeɗo Siyel woni ceerno Siyel wondi e makko on saha yaadi e maɓɓe dunga wuro Alpha wonde e maɓɓe toon ene janngina ɓe Qur'ana haa dalgol ngol ari toon e ko wona ɗum ko duwanade jinnaɓe ɓe no feewi e ñaagade dendagal julɓe ɓe fof yo ballumo duwade kanko ceerno haadi sabu ko dañaɗo ko kanko dey dañi ɗum sabu way kono ko abbere nde o aawi hande ko coñal abbere nde o aawi nde hay sinno ko kanko awno kono toppitaaki o roosani kono coñal ngal o tawtorama ɗum omo ñaago Allah noon omo ñaago julɓe ɓe yo ballumo duwanade gelɗo cukalel e oɗo anniya mo jinnaɗo o jogino rokkimimo gila o wonani hay hunde andano ene heɓa ɗo ha Allah waɗirini anniya makko hokkimo ngal ɗo timmal emin dono kadi dendagal baabiraɓe makko tokosɓe e dendagal kawiraɓe makko e dendagal yummiraɓe makko e dendagal taniraɓe makko nde wonno ko ɗo o lombi ko ɓe kadi nehimo baabiraɗo o nde rokki tan seeti hen ha laaɓi ko ɓeeɗo nehimo haw dañi ko taniraɓe baabiraɓe kawiraɓe e yummiraɓe
emin ñaagono ɓeen Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere surtout noon e baam makko biyeteeɗo Moussa o kañumne dari heen habbi dadol muɗum yo janngu haa heɓi ɗo sahaa nde o jangata ko cukaago heɓiimo ko heɓata cukalel ko on daroto heen ha o rutto e jangde makko haa wayno wayni on ne kadi en duwanima ɗum yo no feewi eɗen duwanoma no feewi kanko cukalel ngel ko meeɗi wiidamo an ceerno Haadi min mi meeɗa fibde an e baabam Moussa e tanam ceerno Ndiaye mi meeɗa fibde oɗon jiɗimi holko waɗi ɗum nde janggammi nde pamdumi nde e aduna he haa foti e moɗon onon ɓeeɗo tato nede o wiini o wi alhamdulillahi rabbil alamin nde wanno jangde nde neɗɗo jangata ina waɗi siraaɗi hay soko siraaɗi tokoso on siraaɗi to jangowo ɓennaani ɗon kala nde woppi ko adi on siraaɗi o wattata janginannoɗo mo e toppittonoɗo mo yo jango o wattata ɗumen ko gaño Allah wallimo kanko ceerno Haadi ha o ɓenni on siraaɗi ha o watti yiɗande hoore makko o dañi haqqille wawde andude ko ɓeeɗo tampanno e am woni koye walludemi ñande heen ko yetti Allah ko ɓuri ko yettanno Allah ko o yettani Amadou Allah o yettani julɓe ɓe fof Allah omo yettana Allah kadi omo yettani ko ceerno Siyel kañumne kadi koɓe ngari e juuɗe mum ko alhamdulillahi rabbil alamin kañum kadi kala ko fonno wadde fof o waɗi haa wayno wayni omo yetta Allah omo yetta ɗum omo yettanamo Allah omo andi to waawino haalde ma o haal ko ɓuri ko ceerno Haadi haali ko omo duwono noon jinnaɗo makko debbo kanko Amadou jinnaɗo makko debbo kanko ceerno Haadi omo wiya kala fodde wonannode hakkude jangguinowo e janginan so tawi janginanteɗo ene wawi yobde janguinowo haa timma minen kam min mbiyata ko yoɓi min haa timmi so wona ko rewata min alaa ko min ndewatamo hay huunde kala fodde nde waɗatenode o waɗi wa amma cukalel ngel min jettana ɗum Allah kanko fof e dañde bindi ɗi min ɓuri yettirde Allah komin mbiyata fodde komin paami e almudagal min mbiyata ko woni almudo ɗum dey ɗum fof min ɓuri yettirdemo sabu ala ceernajo pamdirowomo ala fof moƴƴo pamdirowomo kala ko wonan fodde wonnode fodde wonde ko foti wonde hakkude ceerno e almudo ko fof omo waɗi omo timmini kanko ceerno Haadi omo andi hay sinno o jangininomo ha o baari omo yanana o dañata e makko ko ɓuri ko dañata e makko joni ko o dañata e makko o ɓuri ɗum seeɗa mo janginimo hayso o jangininomo ha o heewi gandal ɓurataɗo
kala ko neɗɗo rokkanno ceerno mum omo rokkimo ɗum hay haqqe gooto lombaaki hakkunde amen e makko emin mbiya noon ko dañi ko seeɗa mo jannguno e maɓɓe e ko heewi ko jannguno baŋnge goɗɗo yo Allah waɗ heen barke yo Allah waɗ heen barke kadi waɗi barke minen hannde emin ñaama e barke makko kanko ceerno haadi o ñaami e barke makko o sahaa hannde heewi ɗo ñaami e barke Amadou barke o noon yo Allah ɓeydu yo Allah yaajnu yo Allah yaajnu ko haalata e makko ko noon mo wondi o ceerno Cheikh Sy ko haalata e makko ko kamɓe ndendi haalande nde kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo kamɓe o rokkitano almuɓɓe tan ɓe o rokka ko an jeyi ko ɓeeɗo ɗiɗo ɗum tagi a yiyata eɓe ceerta a yiɓata eɓe ceerta kala to jaaɗa ko kamɓe gondi emin jettira ɗum Allah jaafo ɗon emin jogii salamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ahmed Sy jaafoɗen seeɗa e konngol ummade jinnaɗo e jinnaɓe ɓe worɓe ɓe e rewɓe ɓe fofof ɓe mbi eɓe ƴetta dental ngal fof arɓe heen eɓe garani heen kala moƴƴere dañade ɗo yo Allah rendidinen e mumen ɓe mbi kadi eɓe jetti Allah eɓe jettiri Allah jinnaɓe maɓɓe no neerunoɓe no ceernajo o wiini enenne kadi wonani en wasiya wonani en kadi ɓamtare bange no wiiri ni sen dewi felo jinnaɓe ɓe no neeruno galle o to bange almudagal ha almudago ngu jokki nguɗo feeñi hen no feeñiri hen ni ɗum ko yettere Allah eɗen gandi hande oɗo Amadou omo weli wasorade de kala neɗɗo kadi gonɗo neɗɗo to bange almudagal ene wasoromo ha tengti noon inigi seybanaɓe en dam ligi seybanaɓe e nder lig seybanaɓe ha tengti kadi e minen ɓe haaloɓe ɗo ɓe Allah andi ɗum ɗo ko haalata ko noon ko nelal jinnaɓe ɓe ɓe mbi so ɓe dañi woodi koɓe kaaɗi hen fa marhaban so Allah haɗiɓe haalama no foti haaɗirede ni yo Allah yobtu bandiraɓe ɓe fof moƴƴere nde eɓe ñaago Allah barke teddugal ceernajo lomtaniɗo en e fofof to bange moƴƴere o no duworini yo Allah jaɓen jaɓana en waɗa en yarlaɓe yaafaɓe kanko suko o kala ɗo dariɗen hande e saha he wallahi eɗen parnoroma ko noddata en haalana en almuudo mon ɓe mbiyatani almuudo mon almuudo ma ɓe mbiyata ine wayni ɗum woni yoni cikkata ko ɓen jangguinimo cikkata ko ɓen kadi o janggi ɗum ene wallita ardiɓe joomum e gondon wuuro faade Allah ɗum ko yettere Allah
sa heɗima yewtere makko cikka ko toon ɓurɗa weltorade ni sa yi ade so yettima galle ma o yettodima e ndiyam makko walla tutgal makko ɓeɗe ɗum ne weeɓi ala weeɓani ɗum noon enenne ko jinnaɓe ɓe nelno ko enenne eɗen batti hen wiide hen yo Allah waɗan enen barke en gandi kam ko ceerno Oumar haalno hanki e galle he wonde Allah waɗaniɓe ɗum galle o ɓe Allah waɗi yaaɓe ɓe moƴƴere dañaade ɗe yo taw ko kamɓe ɓuri dañde ya taw ko kamɓe ɓuri feccade ya taw ɓerɗe maɓɓe ɓuri ɓuuɓde toon hande to ɓe goni to ɗum ko yettere Allah jaafo ɗon min noon haala ka ine heewi kono ko sabu weltare e almudagu ngu o jogii ngu e weltanade mawɗo men o ko joofanino en hanki enenne kadi eɗen barkinoro tan woni ɓingagu neɗɗo woni almudu namdetaake bete ko ɓiɗɗo ala so woni almudu ina anda ko ɓiɗɗo gondo ɓiɗɗo so neɗɗo woni ɓiɗɗo gondo ɓiɗɗo namdetaake bete ko almudu ala ko almudu gondo almudu yo Allah rokku en nande e jabde rokka en kadi folde ɓesguji men neede ɗumen e diine meɗen no tawɗen o no tawarɗen o rokka en wurdude noon haa so Allah foti eɗen jaha tawa ko ɗum jaaɗen sawa sen jeeyi janngo yawmal qiyamati en namdittaake ko ina lora en ko ina lorla en mawɗo men o walla mawɓe men ɓe so wiyama mawɗo men tan addani en wiide noon wona on tan jogiɗen kono gooto ene lomto tawaɓe tagore ceerno Oumar so wiyama mawɗo men ko ceerno Oumar eɗen gandi so hattanno kanko arata kanko jooɗoto imani o so hattan mum wonno fodde gille mum e wure he e yiɗande mum ko kañum arata ha joni ne kay ko kañum ari sabu lekki sa tayi ɗum so wilti wiltata goɗɗum ari e ɗum wiltede ɓurata wadde ɓuɓri e bonnode adande ɗe e nayi wi hankandi joori ko heewi hen sammima ko nelani en ceerno Souleymani ko elle ɗum ɓuri timmande en e so ari ɗum sabu en kaalino ɗum so ari eɗen cuusi juutirde ni e jonde he ala en cuusa ceerno Oumar kadi so ɓeydani en ballal so arino en ɓoyrani ala en ɓoyratani hay sen jiɗino ɓoyirde ni en dañata kono ɓe mbaɗi no eɗen ɓoyra ɓe dokki en ɓuubri nde eɗen cakko tawa sen coynima en jiyata cereɗi nangue sabu tayede nde ɗum waɗi ko tumme ko ummi e ko moƴƴi ene ɓuuri ko moƴƴi ko moƴƴude ha joni kadi tawa kañumne ko moƴƴere wonannode hende ko nden tan addani ɓeydade no ɓeydorini min ñaagui yaafuya noon juuti kala ko juuti hen waɗa lor o noon emin jorti somin ñaaguima dental ngal yaafuya ngal yaafoto min ñaagui ceerno noon ceerno Souleymani ceerno no julɓe ɓe pop koolori ceerno ni ene koolorimo ni no duwana wuuro ngo no moƴƴi o duwana horɓe Allah ɓe o duwane sukaɓe ɓe o duwana lamɓe wuuro ngo o duwana almuɓe wuuro ngo
ko duwono nayiɓe wuro ngo kala ko duwoniɓe Allah jaaboto hay goje gooto ala hen ko nele ɗiɗi o jogii ɗum woni nele ɗiɗi ɗe fof to meɗen alay sago o waɗana en ɗum ɓaade koye nelal ceerno Mouhamadoul Amine o wi o tawi ga ceerno Mouhamadoul Amine woni ceerno Oumar ko ɓeeɗo nenimo ɗum waɗi o waɗat o waɗanto en ala ruttude ala maslaha way kono alay sago ni o waɗana en fofof timma on saha jaafodiren haqqe gonɗo en fof oɗon jarlot oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullah cobba seeɗa cobba wona ɗum ko ceerno Ahmadou omo nel almumɓe fof ina mbaɗi délégation timmuɗe ne gaari ala ko addi ɗumen so wona sababude makko ɓenne kadi omo bismoɗu men e ɓen ɗo jonde he jonde nde noon ene namdi ganduɗa hoorema no mawɓe mbini mangu nani hen foof nani hen so tawi gantu ala noon walla ceeren ɓe jaɓiriɓe ko kamen jogui yamirore bisimilla soɓe jogui konngol so tawi kadi ɓe jondinima kadi eko seerenɓe ɓe kaali ko ɗum kadi ko marhaba kono o bismiɗo on kadde bismama e nder dental he salamu aleykum ceerno Ousmane Ba wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الذي لئن شكرتم لأزيدنكم كلهم أغنى ود إن جبتي الله نفيو إن جبتني الله جندني نفيو لتونا sabu waɗi sababu ene ɗo sababude almudagal omo ardi ɗo sababude enɗam to dungo to e ɗo e nik seyba fofof ko kanko ceerno Ousmane kala ko haaɗi ɗo koko foti haalde kadi o seedotako so wona ko andi o tawtoranoma hono ni Allah waɗimo toon feeremɓe Fuuta Allah waɗimo Allah rottimo janngude e feeremɓe taɗo ceerno Alhassane Dia Dondo walla mbiyen Ganki ceerno Siraji to Ndulamaji Dembe ceerno Mouhamadoul Amine Ly to Dunga Wuro Alpha kamɓe fof koɓe en ɗam asko ina hawridini ɓe to badi waɗɗani to badi waɗɗani so wi ko dunganajo ene sella so wi ko lik seybanajo ene sella ndeke noon ko hoore makko tan woni ɗo en jetti Allah no feewi e tawtorede ceerno Mouhamadoul Amine Ly jonde muɗum hono ni hande kadi en jetti Allah e jonde ceerno Souleymane hono ni ko mawɗum alhamdulillah wiyete ko hoolare ɓeydima yo Allah ɓeydo hoolare nde yo Allah ɓeydo hoolare nde o tindini o jertini o fammini kadi en paami en ciftori hanki no ceerno Mouhamadoul Amine waɗiranno ko noon keɗoɗen ceerno Souleymane ko waɗi ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah moƴƴere ɗo e galle he ko en ɗam woni ɗo e rabbidinade kanko oɗo Ahmadou Ba o andamo kono ko ɓiɗɗo ko makko ga sabu galle o ko gotum jinnaɓe ɓe dawdi baabaɓe gardi ɗo ko gotum mawniraɓe mawniraɗo e miñiraɗo ɗum noon ko gotum ko yettude Allah ɓeydade yettude Allah lig seyba fof
ko gootum yo Allah yoɓ moƴƴere kadi eɓe kandi e ɗum ɗo yo Allah ceerno Ahmed Sy o yettima no feewi sabu so yiimo ko ceerno Mouhamadou Lamine tan o yi ga mabɓe ga kanko ceerno Ahmadou darde ceerno dari to dunga omo timmi ɗo e ɗikseɓe alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe mojoɗen nder hen moƴƴiden hen bi jaahi nabi Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam mawɓe men kono ceerno Oumar Alpha e ceerno Mouhamadoul Amine Ly o yen naftorade ɓe oɗon jarlo oɗon jaabo bisimillah naɓe jetti konngol هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أتبرأ من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تقل يتد الله جولد نلاد أو محمد صلى الله عليه وسلم إن يتي الله تولد إن تمود إن تواك لفدته إن يتي الله واود إن جود داد إدو جيس النور دود إذن جافنا نون موضوع أمتد إن صوت إدو مبه ما تونا وينو النبي صلى الله عليه وسلم نويني الساكت عن الحق شيطان أخرس ودا شر أحمد ممن بي إند سكابند وني المود بيودو كونت مو الله ودي من إمن غوردي أمودم نوكشوت نفتي فف هاي سوكو فد دوبي جوي ولا جاغو من غوردي أمكوتون من غندير متانكو الموداغال min gandirimo ko neeti min gandirimo ko neware gila min jiimo min jii ko omo jogii himme janginde kadi min jii fayida gonɗo e jangingol makko o sabu woni fayida muɗum ko hitande pop e ko ari toon ko omo nodda min o wiya tafsir mo mbaɗanno ɗen e korka o ina timma ngare tawtore ɗe du'a o min ngara min tawtore ɗum ɗon so tawi jomum o wonano almudo no foti wonirde almudo ni noddata almuɓe ngare tawtora ɗe ɗum noon min mbi on onon liggi seybanaɓe onon foof e wonde boosoyaɓe hande minen yirlaɓe min qirro on dañi thamaratul ilm woni ɓesnoje gandal on dañi kadi ma yasurrul fuad ko welnata ɓernde nde wonno alhaji malik sy o wino lillahi nurun yakunu llahu mudi'ahu abal wara tahiran fi tahiri shiyami wadde lillahi nurun yakunu llahu mudi'ahu ahlu lik sayba alladina taharu lilma wa bajjalu lulama ɗum ko gueɗal mon so allah hokki on ala ruttorde nde wonno oɗo nokku ko nokku gandal sabu imamu shafi'i ene wiya inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا الله إذا جوجي جياب مودم يجب من غنودا إذا جوجي حق الله جونتودي جلدي بجتي أدنى بمدي دم تقل كيشي مكبه ɓe mbaɗi aduna maayo ɓe ƴetti golle moƴƴe ɗe ɓe mbaɗi ɗum laana eɓe taccira ɗum aduna ɗum woni ko min tawi ɗo gila min gari ɗo hanki jonde jooɗade ɗo nde no wayno ko on sifa min jiiri ceerno ahmad kadi ina waɗi musidɓe woɗɓe gummori ko bangeji pop mbi tan yo en jettinor wonde ko neɗɗo moƴƴo fodde seeɗa moɓe gandimo o ɓe jiimo ko neɗɗo moƴƴo ɗum noon ala ko mbawɗen wiide mo so wona ko moƴƴo
Allah tinɗo nelal timmungal kadi nelal gummingal e neɗɗo timmuɗo yettina ɗum e yimɓe timmuɓe ɗum noon Allah ko moƴƴo e nden ɗon moƴƴere bandiraɓe ko wasiya goto tokoso issa mo ganduɗa wasata taw yimɓe fuɗnani ɗum kono ciftinen nde wonno Allah wi o rakkir fa inna dhicra tanfa'ul mu'minin woni yo neɗɗo siftin so tawi siftinama ma naf gonɗinɓe Allah ɓe ena waɗi jiyaɗo Allah goto o hocci ɓinguel makko o jaggi e jungo mum o nawi ɗum to janguinowo o wi ɗum jinmi ko janginana kam ngel ɗo cukalel diine ngel haydara anda e diine o anda hay inde annabaɓe o anda o andi tan ko inde jouruji woni jouɓe football ɓe ko wayno wiyeteɓe Cristiano Ronaldo en walla Messi en e ko nandi hen cukalel ngel wi ala bab min kay won inde annabi mo gandumi babiraɗo o wimo hol inde annabi mo ganduɗa an a toppitaki ɗum toppitiɗa tan ko fijirde e golle puyɗe jagino wi ala war sese taw o wi omo andi yo haalnanen so haali en nanima en gandu omo andi kanko cukalel ngel o wi mbeɗa andi annabi Fir'aun babiraɗo o wi sallallahu alayhi wa sallam o wi ijam aɗa reggina cukalel ma aɗa adda aɗa ɓe yo min janggin ɗum taw an haydara walani e hoorema ɗum holno wonirta wadde firti ko an ƴettowo junggo ɓiye aɗa jangginoya ɗum sa nene sa baaba toppito an no mbawruɗa e nder tafsir he woni an kortinɗo hanki jamma ya namdodir e cuddiɗo ma mo jogorɗa jotodirde o to banggue diine makko ceerno Mouhammad Bocar Kane omo wiya sa'adatu zawjani ya sami'i zawjun adrashi wa zawjatun amya o wi ko wannata gurdam hakkude debbo e gorko ala e sago ma an gorko o gona paho debbo o wona gumɗo woni wonde paho ko oɗon gandi rewɓe ne kewi kutoyo aɗa itta debbo galle bammum e teddungal gadda ɗum ngal ala ka goppuɗa e teddude pop so wona a yettini ɗum oɗo cuddiɗo kono hen sanga mbaddon tan baddigel tukset ko wayno gaz gasi en walla min ɓe o saaha mbeɗa yiɗi wayno an ka jippiɗo tan aɗa tampi ɓen ɗon kure mbaɗe e ma tan donka muñje ceka tan kalɗon seeɗa debbo o wiya min guila guettuɗami galle babam koye lor tan joƴƴinɗami ɗum sa nani ɗum an a wonat paho mbasa jabde famde ɗum e konngol makko maskoɗa ɗum ma hokku on deeƴal so yehi haw suyti mbiyamo an ko ni tan woni aduna yimɓe pergodirat tinno yafomi jokkon golle an debbani a wonat gumɗo woni wonde gumɗo ko gorko ina heewi kutoya woni won ɗum no yiɗi tinede gorko kala ɗo yiya wiyata ko ina suusa kala ɗo yii debbo belɗo poɗɗo resede wiyata kono yiilo ƴamde ɗum bete ene resa ɗum tawde kay worɓe fof ina cohli an debbo sa yii ɗum koto wi aɗa hira kiram ɗam ganduɗa fatani yettadema saabu an aɗa andi Allah wi yo yimɓe ndes ɗiɗo ha tato ha nayo Allah fuɗɗoraki goto nde wonno Allah suurima an e joom galle ma joguiɗoma o haalani nde o ari ƴamdema nde o haalani nde o molnata nde o haalani nde o waɗata rasailuji ɗi mbawa huncede ɗi o haalani ko ñugotono ko ɗum noon anne muñanbo mbattodiron hakkillaji ballodiron eɗen mbiya ceerno Ahmad yo Allah hokkuma fandinde ko dañi ko yo barke ceerno Cheikh yuppo e makko wanjo e makko wallahi summa wallahi mi anda ceerno Cheikh mi anda ceerno Mouhamadoul Amine kono nunɗal tan nanmi e maɓɓe ngal weeli kam ɓe naati e ɓerdam mi yiɗiɓe kadi kala almudo maɓɓe mbiɗa yiɗi ɗum ɗum waɗi guila jiimi ceerno Ahmad jiitmi ɗum jaggumi ɗum mbanmi ɗum musidɗam ɓallinmi ɗum sara am kala ko o wimi mbeɗa appo hen nde wonno ko moƴƴere jiyammi e ko haalata ko yo Allah hokkuma fandinde yo Allah junnu balɗe khalifa men ceerno Mouhamadoul Amine mawɓe wuuro ngone yo Allah junnu balɗe maɓɓe
بقوي أرداد إن إفوال بندراب أقول ما قاله خطيب الأنبياء إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله. Ceerno Ahmed Sy wi koye duwaw gonnoɗen Ceerno Ahmadou wi won toɓɓere tan nde yiɗi yettinde ɗo enen lig saybanaɓe en keɗima wahyu telli nde wonno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah haalde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tan ko konnguli tati gande kam ndewe kam kule kam jonde nde noon ko keɗiɗen ko ɗum tan janngine en tinnoɗen e ɗum wattu o ine raɓɓinini kono won konngol faati koye lugi saybanaade ko toɓɓere tan noon joofaade wonande koɗɗo ɗo e nder lugi sayba hamen fof ine nganndi ñalawma ceerno Mouhamadoul Amine naati ngooɗo wuro lugi sayba haa yetti hannde ɗo jooɗiɗen ɗo gooto fof ko heɗotooɓe sawto o ine nganndi ene nji ɓeydaandu kono ma anndina on noon kamɓe kala ko ɓe jiɗi ceerno Mouhamadoul Amine kamɓe e aduna o fof foti heen e yidde ceerno nde ɓe gardaaki de kono yoɓe ɓeydo tinnaare mbele eɓe ngabbo ko woni yeeso maɓɓe ko e ɗum ɗon aɗa anndi ngesa ko moƴƴi ko fof ina waɗa lobbuni hay l'islam diwan men o enen nganndi ina waɗi lobbuni